WINNDERE. Amadou Samba Kane, tête de liste jamm ak njeriñ mo département mo Kanel. Kanyum e yaadiɓe mum nenne Mariam Kane et Dr Daf ene jokki campagne élection législative le 17 novembre 2024 taw koye coalition jamm ak njeriñ le 6 novembre 2024 ko fuɗɗorade Sinthiane Sinthiou Garba ngam yettade wonɓe toon ɓe wosodirde munen miijoji e ɓeydade famminde ɓe ɗo campagne o yarata ɗo. bandiraɓe vraiment mi weltima ko mbaɗɗon ko ina mawni par ce que min mi arano pour wadde on rencontré min garno ɗo ko en tant que parti ko ɗo fuɗɗorte Sinthiane kala kene waɗe ɗo e département he min puɗɗoro Sinthiane min mbasa woppude aade so wona ɗum min jiidirino e mawɓe fof min kalde mumen te miɗa andi message o yettoto yettima galleji ɗi kono ɓeɗo sukaɓe ɓe jiiye ɓe birta toon tan eɓe gummi lycée ɓe jii auto ji amen ɓe ceeli ɗo en ɓe mbi kamɓe de ɓe jiiɗi ko Amadou Ba minen min jiiɗi ko Amadou Ba ɗum noon wadde ko korindini min ko ina heewi kadi kamɓe koɓe sukaɓe rewɓe waɗoɓe terminal miɗi ñaagui Allah mo wuuri yataw ko Dakar mi wiɓe ɗo henne joni son gari yataw on mbaɗi kam élire mi wona député moon garon poñon min mbiyon min gari komin Dakar min gari janggude député hay batte nafata so wona kala ko jogui ɗon e goytali woytono on so won ko jogui ɗon e haaju dardo e moɗon so tawi doole amen no dokki min mbaɗa so doole amen dokkani jehen jeewoyen so Allah rokki en fala kalam so rokkani en taw kam mo kaldata o mo jahanta o na andi kam a darima e sar muɗum ko duuso momi hetto on men jaadu men baddu fofof kamɓe noon koɓe sukaɓe rewɓe diwan o no sohli sukaɓe rewɓe dariɓe famanɓe politique yiɗɓe ɗum par ce que minen ko amen ko hankkadi minen kam nande seɓɓita koye mabɓe ɓeeɗo Allah andi holgono kono koye mabɓe heɓoyte donc koɓe gaare politique ko emin belti hen emin basiyoɓe noon wuuro ngo kamɓe ni eɓe jogui hen gueɗal population Sénégal ko sukaɓe ɓuuri hen hewde sukaɓe worɓe jewtide mumen sukaɓe rewɓe jewtide mumen babiraɓe ɓe yummiraɓe ɓe kadi pamne ɗumen wonde minen min jaadani e Macky Sall min jaadi koye Amadou Ba won yahoɓe yimɓe mbiya fof ko gotum wona gotum nangon ɗum ha tiiɗa mbaɗon ɗum e koye yimɓe fof paama ɗum ko ɗum tan min basiso on ko heddi galleji amen no udditi téléphone ngaji amen no udditi min komi debbo min woni mawɗo rewɓe jahanmi tan ko ƴeewde rewɓe ɗo goni e ƴeewde caɗele mumen e wallodirde mumen e nangodirde mumen gandal debbo oɗo responsable femme Aissata Niane min kaldino téléphone sinno ko sagam haade mi arde ga henne taw mi noddimo o ari ɗo hen kono Allah waɗi nde arande garanmi ɗo hen nde miɗo waɗi aɗa andi Kanel ɗa henne raɓɓiɗi gonnomi koye téléphone ndeke ha min jetti min naati galle kono so wona ɗum miɗo salminamo min daara jaam makko miɗa andi kanko woni ɗo mawɗo rewɓe jokkodironi makko liggoɗon ɗum hen ha feewa Allah jarama on jarama yo kamɓe fof ɓe gandi vraiment ɗo jagguɗon wuuro ngo ɗum kadi minen kadi min mbiya onon jarama si wuuro ngo ala mongo ardi ala mongo ɓuuri ngo lombingo tan hakkude guure he kono cuɓimi ngo on puɗɗorima ɗo min mbiya on merci min beltima on noon ko kaldunoɗen ko mi wi on minen Sinthiane ligguey o mamin mbaɗ ɗum no foti no hannirta ni e te min dokkon rendez-vous le 17 à 18 heures mon jii résultat Sinthiane mo gandu ko Sinthiane naɓe mbino ko mbaɗi ɗum ɗum min ngala hen ɓerɗe ɗiɗi rendez-vous à 18 heures le 17 so Allah jaaɓi mon gandu Sinthiane golli Sinthiane waɗi ko wino ko minen somin mbaɗi engagé tan ko min mbaɗi engagé ko noon min mahori politique min ngala 2 poids 2 mesures ko kalduɗen kawruɗen fof ɗum mbatten kadi ke dow ɗum min kettoto ha la fin min jaltata hen eyyi donc kalduɗen ko min jaltata hen kadi min dokki mawɗo amen ko konngol amen ono yarode min kalde mum min dokkimo konngol
mamin mbat ko foti wonde ko kanko hoore makko mo andi mamin daro darde mi poti darande ma wuro ngo wat ko foti wadde ko le 18 so o hersata so Allah jabi wayano foti wadni ko yaro aduto hersude parce que wiyete ko wuro mum wuro makko o dañani un bon résultat leader non so dañani un bon résultat e wuro men ça impacte sur sa politique ene jogui ko bonnanta joomum minen noon yero kala ken nawro yero yeeso komin dariɓe mimin mbat ha timma min dokka on garantie à Sinthiane man dañi un bon résultat inchallah so Allah jaɓi mbasen jinnade haala hamin jiiɗi kala ko ummin ɗon kaaline wuro ngo gannono mbaɗon toon ni ko nomin mbayi ɗo komin dariɓe darde yidde haɓede politique e dow inde yerode so tawi on tawi ɗo yero omo ɗo son tawani mo ɗo omo ɗo minen darinimo ɗo o heedani caggal e politique he o heedani caggal e wuuro he ganda ɗo ko wuuro yerode galle mum gonɗa ɓiɓɓe mum e miñumen fof gonɗa ɗo e galle he hamin mbima bisimilla bisimilla moon e dow inde yerode minen de caggal Allah e nela ɗum ko caggal yerode tan min keedi kala ɗo yero nani min ko ɗon min natata so yero addi ɗo hayso ko randu galle ndu min naggat saabi yero ko neɗɗo yero ko jiɗɗo politique ko dariɗo ɗum noon min mbi on bisimilla moon ko caggal Allah tan min keedi e caggal moɗon yerode kala mo addi ɗo e neɗɗagal min nanggui ɗum ha dow min mbaɗ ɗum no min nanguiri yerdi ko noon tan min nanguirta ɗum noon hamin ñaago Allah tan yo Allah hokken ko jiɗɗen ko yo Allah hokken ko jiɗɗen ko Allah hokken ko jiɗɗen ko Allah hokken sagoji men min jarani hen caggal hay seeɗa kala kay ko to yerode wawi hadde eɗo yerode wawi nanude min ko ɗon tan min naati min ngala hen ɓerɗe ɗiɗi min ngala hen sikki sakka wiye Amadou Ba wondi koye Macky Sall ala minen min diwi ɗon minen hamin gandi politique o ko yahata garon mbiyon minen ko ɗo Farba Ngom wondi koye Amadou Ba walla Macky Sall rendi koye Amadou Ba ala min ngala e ɗum minen ko Amadou Ba tan min dewi on tan min dewi min ngala goɗɗo kala bawɗo arde ɗo e aduna min natani e muɗum koye Amadou Ba tan min dewi ɗum noon min mbiya Amadou Ba yo Allah hokku ɗum sago mum Allah hokkama ko yiɗi ko yimɓeɓe mbasa janfademo par ce que minen guila Amadou Ba heɓani persidagal komin fawguɓe hamin ñawi tan amin jooɗi min tampi deda min dogi min gonde estamaji amin fof ummi ɗum noon guila nden haare nani hen ha hande ko ɗon min continte hamin ñaago Allah yo Allah hokkum yo Allah hokkum on jarama geste mo mbaɗɗa o sen wa droit au cœur fuɗɗorade ɗo e campagne ma mbiɗa a waɗi ko poɗɗa wadde a waɗi ko kadɗa wadde te kadi a waɗi e kala ko waɗino ɗo départ e banggal député ji waɗnoɗo départ Allah waɗi hen suuto waɗi réussir yo Allah wattu ɗum hen yo Allah wattu ɗum hen e en kaldino ñanden kanil riñi meɗen ñanden kanil wonko min kalanma wonko min goyrima komin jiiɗi communication c'est très important communication on banggue keɗɗon kala ko ɗon mbaɗa horo lurdiriren horo kumpodiren ɗo ko mbi on koko ɓen dariɓe son gari ɗo koko dara son garani koko dara enen gondi kala ɗo mbaɗon yaade yo ɓerde mum ɓuuɓ oɗo banggue banggal organisation hay goto min wona convié à personne emin gandi no yarata min gandi waɗi te min gandi ko foti wadde hedde o confiance o e communication ɗum tan jinno mbidemi Allah jarama jarama WINNDERE